O wi, "Ida balaga al mu'minu." So juulɗo yettiima e neyu, ma ya'jazu anil amali, ko omo ronka hankadi gollude e ko o gollannoo ko, kutiba lahu ma kana ya'malu, ko gollannoo ko o winndane ɗum. Nde ngonɗaa cukalel aɗa rewannoo Allah. Ka peewnannooɗo, ka moƴƴinannooɗo, ka jahannooɗo jamaaji, ka birdannooɗo e waktuuji, ka juulannooɗo juulde moƴƴere, ka baalannooɗo naaflude jamma. Jooni noon nayewu ari, a natti waawde. Walla ñaw ari, a natti waawde. So heure mo mbaɗanɗaa o yonti tan, Allah wiyata ko maleykaaji ɗi mbinndane mo. Ɗum woni à la traite. Ɗo heefereɓe itti à la traite. A liggoto ɗo ngonɗaa sagata ɗo. Sa nawi mbatta yoɓeede. Natta liggaade. Ko ni tan. Mbimɓe ɗo ɓe ngitti. Ɓe mbaawa waɗde ko alaa e Qur'aana. Ɓe mbaawa ɗum waɗde. An nene baɗɗiraaɗo ni. Dokkiraaɗo ni. An ne fama yukazzibuka. Holko woni pennugol ma? Ba'du. Caggal waɗeede ni. Caggal tageede e hettere. Caggal tageede e toɓɓere. Toɓɓere nde wonti heɗɗere. Heɗɗere nde wonti hettere. Ngonɗaa neɗɗo. Njaltuɗaa e reedu yumma. Mawnuɗaa. Gila ka sagata. Haa naywa natta waawde hay huunde. An nene holko njeddirɗaa ba'du caggal ɗee ɗo geɗe fof Allah waɗiri mo ɗum ɗo. Wariima. So wi nguurtugol ne woodi. An ne ko njeddirɗaa ɗum. Fama yukazzibuka ba'du. Holko woni pennugol ma caggal ɗee ɗo geɗe? Biddiini e njol ñalawma njoɓdi. Holko njeddirɗaa ɗum? Holko doole njogiɗaa heen? Baɗɗo ɗee geɗe ko so wino wurtinde wawi. Mbeɗa ka ɗaayɗo. Binndol boɗewol, binndangol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. Sa ñoƴƴi e gayni, hankanti a naati. Ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗoɗaa, njeeɓa ɗo mbelɗoɗaa, tawa aldaa hay caɗeele goote.